الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله من المسلمين الأخيار من الليل ونسعى من هذا الفحص وقال ربنا أسمى لا أكثر بشاء عليه السلام. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله أكبر. الله أكبر. الله لمن ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الله أكبر الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شام دمب شام نيم سامي شام زكريا دانتال فوف ngolo ñaago on ngel gotel ko programme on min kon korom kon on bindan haala modon hasjido so be kaali hedi be fokkero programme ko non wayata Allah hoore mum so tawi futor yoni sa mayan wala awuran juulo o juulan sa juulan dia juulan sa so yonti yonan tan sa wala mi juulan sa wala mo ngapa mayo mayan tan buro wuran ko nizam wajib hasibe tato serbe ke sa windan ton ajuma a windan dimta kaari faya haala welani jom fuɗɗo koppo ma wona heeɗiɓe premier tokkata ko sakati ko wayno ko noon oto baɗɗo gasoil o ala iwil ni oto so tawi o waɗi gasoil ala iwil ko yeehi fof so ɓoyi o mawdaro par ce que naftata ko naani ceerno Ba ko haali ko fonno waɗde programme anda o foti haala ko 30 minutes walla 20 minutes o rotti ha timma taw so arti ko goɗɗum haalata o nira mbatten sa ɓiɗɗo so tawi jibinama wona o ƴewante ko extrait juɗɗo so dañi juɗɗo o paari holko ƴewante so tawi mawni dentité so tawi heɓi dentité holko ƴewante so tawi o yiɗi ɗannade passeport hol meeɗa yiɗ joni ay ɗon ala passeport ayi caggal e bammaji ɗinma e nene ma ha paari a woni julɗo ɗum ko passeport comme no wiide ko extrait juddu identité passeport et visa so a longimo noon dañi passeport diplomatique ɗum ko 5e édition wadde noon an neɗɗo so huytanɗo ko fof ɗaɗi ko tijani o maɗi ko bullaji woni ko ya dañ baba won ko extrait a wawa dañi identité tawa dañani extrait tew kayit ɓolo danejo winani bindi baleji kono sa ara sa yaɓɓani on hay goto fotata identité te sa ala identité ƴew ceerno ma ko ni waade ma ni mbaɗa e Allah an neɗɗo caggal nde namɗa lawol ngol a heeɓi extrait sa yiɗi noon hebde identité a ƴeewan ceerno jettiɗo to Allah naɗa ceerno Dammel ceerno Zakaria en woɓɓe o ƴeewanma jaaha chef de quartier o waɗanma no ndi kayit goto walla yiɗi no wiyete résidence ayo résidence o hokkuma ƴesnu tarbiya jagga so paari o wima ya police poste police potoɗa haajum kayitede dañi ɗonnoma tan keɓa pièce d'identité nden noon sa yiɗi ɗannade ƴeewa pièce mbiteɗo passeport nden mbawa ƴewde visa
sa ala passeport wawi jolde avion te sa ala dentité wawi hebde passeport sa ala extrait wawi hebde no wiyete dentité jarani ko addoɗo ayani jarani ko addoɗo hadis ɗum ɗo tan yoni an almuɗo sutijani sarif radiallahu anhu caggal nde keɓɗa isnu wasifa e hadratul juma e lasim an a heeɓi extrait walla feere ƴeewa jaha chef de quartier o rokkuma résidence so paari jaha police o fotma so paari jaha no wiyete ambassade ko pottoɗa passeport so paari noon mbaɗa déposé visa so Allah hokkima on heeɓi visa ha Allah hokkima kadi moyen tinnoɗa ha keɓa ko wiyete passeport diplomatique woni voyage passeport ɗum woni ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jibrilu alayhi salam o wimo jibrilu jimi ha tan ko ihsan o wi holko woni maqam ihsan annaka an ta'budu rabbaka ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ihsan haqiqa tan ko yarewo arrewo Allah alal yima alal yima ala yeɗon so tawi no heɓani ɗon ganda kam alal yima ɗinon foti ɗo kam ala ko heddi hen de jibrilu telli ko Allah neli ɗum haali sinnaɓe sallallahu alaihi wasallam fajiri yoni ɗum tan jinnomi haalde par ce que sa yi mi haali ɗum kanko cheikh oumar ba to tokkirnoɗo fonnoɗon o fonnoɗon ko wadde temo o timmini par ce que no yimɓeɓe beele paama par ce que enen addiyat ɗo ko yimɓeɓe beele paama min 100 000 addani kam ɗo 50 mi wawa huttu haajam sa mi wawa huttude haajam de même pas 1 wawa huttude haajam ɓuuri ɗon kono yidde nala sallallahu alaihi wasallam ida Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu ida Cheikh Ibrahima Niass wonde ɗo nde ɗum addiyam ɗo hen wona mi haalani pour komi mettude ala ko yidde paamen neɗɗo yo waɗire Allah subhanahu wa taala hay sara ñaama maaro ñaamide Allah sara yara ndiyam yaride Allah hay sara dari aɗa juulide Allah woni arifin billahi ɓe mbi woto rewde Allah pour hulde jeege woto rewaɗa puyide aljanna ɗon haalakade juuti pourtant mana o ganda kalko mbata yawde Allah joni kam jaafu ɗon fajiri yoni ɗum tan jiɗen famen yimɓeɓe yo paam e fayɗo o jarani caɗele kewɗe ko haalde tan woni probléme an noon nanaɗo sallah alih sallam o wi laaɗo sobbo a umma haatu ko noon o wiide woto ƴettide jinnaɗe moɗo ɓe mbi hokkano haalitori nano ɓuuru o ƴettata jinnaɗo jananɗo bamma anda haydara an keɓa fottoto e joɗɗa ɗan mbiya kalmo on alum ɓawi fof anda haydara ɗum so mbawi wiyama ko an wi ɓawi famini an andu ko ganduɗa ko ha parat naforɗa sa yiɗi yimɓe garema pour noddude komi naggam jolani hewde ha rewo Allah ha sella juul werdu wadde ko poɗɗa wadde salama lomɗa neɗɗo sa yiɗi ko haali ma jogo jikko moƴƴo yimɓeɓe so jiima aɗa rewi lawol tan aɗa feewi tan ha yimɓe kaga mbiya o holko woni dow mum kadi neɗɗo fof ko jogui ko arsugo muɗum aroɓe maɓe aro ko araɓe tan sa arata hay ko arata hena ceerno Demba ne wawi wonde ɗo duuɓi temedere goɗɗo arɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati Amadou Ba heɓa wuuro ngo fof ɗum ko arsugo makko kono ɗum tan jinami haalde jafuɗo wona haydara ɓennam haydara ala hen laaɓe ceerno par ce que ceerno Demba ganima andude ceerno Sakaria ceerno Sakaria gandi ɗum ko rawane ceerno Demba mani ɗum fuɗo wen kono meeɗa nan taweɗe mawludu makko awaɗa garmi hayde mawludu ceerno Sakaria wi kam mawludam kono zob naggam mbi an kon koto sabu makko accumi gamu ndar gamu sen Babacar ko hande foti wadde hadara o hande janggo woni mawludo rawane o hawru jus 24 hawruno accumi mo ndar garmi ga te ndar keɓami toon ko 1 million 30 mille 1 million 30 keɓami toon ari so ala on so hika haalis aɗani kam ɗo pourtant paamen Sharif wonde wonde taadina sallallahu alaihi wasallam waɗani no fiiɗi ko ampre yimɓe fof bamma waɗi mamma waɗi an holko mbaɗɗa minen mi jaɓata ɗum ceerno goto o tagi mboɗo wirda ɗum ko mbedata ka tardinala bi ane gonta sehlaɓe kala tardinomi Allah mi sohlani ɗum tagi hen saaha ɓalɗon so woni so yiɗi yoddude waɗa kala gudda wiye onon kewi dérangement par ce que yimɓe ɗin so gonɗe e nder suudu o waala ɗanan ha weeta o waala yedde téléphone o waala yoddude ɓe mbawa yoddude
que a wonani wuddude addo oga wona e haalde ɗum tawi ceerno Mansour Ba o wi so o ƴiiko goto o wino so tawi so yimɓe ngari en dental he galle he ƴeewa waaba wondude gonna ɓe mbawa wondude ay jontaɗo e turmudo so woni e kaɓanno jarankere jeeha dewlal jontaɗo tan laaɓɗo ceer duuso o fewna ha laaɓa waɗi hen sobel oɗo ara waɗi hen puuje paren ɓe kaɓan par ce que seydina Issa alayhi salam nde o naati kasode o tawi ko donɓe kono ɗon e yontere to wonti pale kono minen noon komin kalno seydina Issa alayhi salam komi yontaɓe tan ɗum ko ceerno Zakaria sa ari makko sa tummi o gondata de sa fof wiyata ngare pete sundu ngare lawƴe duuso Allah waddi min ɓoyani kono mi yiɗumo par ce que jiimo ko Allah jiimo ko laaɓal min kalna a neɗɗo mo ala Allah laaɓani ɗona mota silaɓe inna Allah yuhibbul mutatahhirin ɗon paɗen faat inna Allah yuhibbul mutatahhirin aljamal sayakunu ko jondan ko tahara woni laaɓal assalamu aleykum wa rahmatullah ne wayno han kadi ɗum nde woni koye gasde Sharif nanɗo wooda ko weddi hen e konnguli inchallahu taala eyyi so ɗum ɓenni ceerno Zakaria wi wonde faɗine deftere so tawi en juuli en cilmini tan ken waɗoɓe hatmu kono gaduruɗen wadde ɗum wonata wattan meɗen konnguli ɗo janngude Qur'an inchallahu taala ko yidde ɗumninde seeɗa tan nane mi haali mbimo Hamdi Fall nde kalanmi ɗum haala ka on saaha o noddi cheikh o haalani ɗum cheikh wi o hokkam tarbiya o hokkimi tarbiya o waɗi kam e juuɗe ceerno Zakaria on saaha ceerno Zakaria de gabo balɗe tati pawi hen min de mi andano no Allah addiri ceerno Zakaria o arti hayre o woni ɗon ko ñalawma goto walla balɗe ɗiɗi so heewi o immi toon o ari nabbaji o yetti o jaggi jungo min mbedde lawol ko galle lamin faala oɗo keɓi fof alhamdulillah ɗum woni ko jejjitnomi haalde nani e qissa o joni noon Sharif ko ngol arti ha ɗo Diallo to Bakke ceerno Lamin Faalen e Sarif en e musidɓe men bagodinnaɓe so en limtide en juumat kono fof en tan calminama beltanama musidɓe meɗen lewe musidɓe men poosoyaɓe musidɓe men wuro siidinaɓe e kamɓe pep garɗo ɗo yo Allah yombo moƴƴere e ɓe gandu tan matawde ko konngol weeɓani kono noon ala jejjitaɗo nde wonno neɗɗo ummade ɗo ummi to no wayi woɗɗude ni ngara haa ɗo jejjite ɗum wona hunde fonde wonde musidɓe men jumnaɓe kamɓe fof yo Allah yo moƴƴere Allah jarama ɓe jarama salamu aleykum wa rahmatullah jetti galleji men diina ɗi fof en jetti wuro ngo fof aɓe dari hen gila heccanki haa ɗo fof aɓe dari hen goppi haajuji maɓɓe ɓe goppi hammuji maɓɓe ɓe ngari rendude emen jamma o ɗum noon yo Allah yoɓɓe moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullah Allah
لا إله إلا الله il faut jankinoɗaɓe jurmoɗaɓe jiyaɓe on sahaɓe mbawa rewdema kanko ɗiɗo jikkuji fof ko noon ko woni ɗo henno ko ganduɗi ko ala hen mana biyeteɗo kañum hecci komo heccira mon ɗo so wona hakkude makko baba seeɗi andal siguji an heccima e baba seeɗi kañum hecci eyyi joni noon en jii guila Allah naani e galle o hanki hay goto yiyata ɗon ɓam sobo makko te galle o galle makko ɗo kala ko maayi ɗo kanko kala ko jiyaton ɗon maayi fof kanko omo wawno wadde hen dañi kono ala a yiyata ko moƴƴo ko juulɗo ko newiɗo ko jantini eɗen ñagonomo Allah cellal e balɗe juulɗo yo en ɓooye tawde moɗo kanko e ɓesmu ngu e famille o fof rewɓe hen e worɓe fof ko tiniɓe almuɓe ɓe fof ko tiniɓe tout kala goto e ɓiɓɓe ko ene waɗa ɗo ene yawa ɗum waɗi noon faliɓe alhamdulillah tinnuɗe en namtude on jiwa ceerno Déme kala almuɗo jokkiɗo Cheikhul Khayr ene yeeɓo kala mo qaddam gonɗo e Cheikhul Khayr ene yeeɓo min meeɗa yiɗam ɓorni wutte daneji tan ɗum hollirta tan ko ɓernde nde ko raneede jikku o ko daneede almuɓe fof kala almuɗo mo qaddam cheikh mo ganduɗo emo ganduɗa fof ne yeeɓo yo juutde hen soko haandi hen kadi yo Allah hokkumo cellal Allah mana ɓeyda barke o e galle he ko kalten ɗo kono en ganda ni ko kalten eɗen ɓaggiɗo e ceerno Zakaria men kaala ko weeli en en gandi eɗen jogui garanti yo Allah rokku en wattuni ko heewi yo Allah jaɓan en ɓooyen arde ɗo ɓooyen wadde ɗo hen zicruji men wawi wadde musakaratuji meɗen e ha joni de onon heeɗo oɗo banggue ɓe ko min jogui habaru mum inchallah weeli o metti o jokkani en zicru hade salari on ɗo ceerno Moussa bisimillah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh andi so wi ko Allah tagi ko fof tagi ko sababude makko so suufi jungo ala joƴƴino jungo annabi sallllahu alayhi wa sallam so wi Quraysiyanke laaɓɗo ko sababude makko Quraysi daña hay goto yeddata annabi sallllahu alayhi wa sallam
holko wasori o wiyani de gande de min woni annabi mo Allah ɓuuri yidde e kala tagore e kala annabi o wasoraki ɗum o wasori ko addabani rabbi wa ahsana tadibi min de Allah nehi kam moƴƴini nedam jaafoɗen noon enen fof cuhlel ene wona jinnaɗo so neɗɗo ɓuurima andude Allah an a anda ko jinnaɗo ma jab wonde less makko jonde ɗe so tawi mbi eɗen mbaɗa hen namne tan jiiɓoto jaafoɗen noon neɗɗo kala suuɗi namnade so tawi haljitama o yahata ceernadi to o namno ɗum min de mbi yiɗi namdal naggam o jaabuma somo andi so anda o wima yahata ceerno kaari on ko laaɓɗo reedu no wirno nane ni jaafoɗen noon enen fof sen gari debbo gorko suka mawɗo enen fof Allah addi en ɗo e teddugal nuraɗo sallllahu alayhi wa sallam eɗen gonde e joom ganden anduɓe Allah enen ko ɓe mbiyeten anduɓe kala neɗɗo mo anda Allah en mbiyata ɗum ko gando woni less mabɓe hayso ko noon enen jibiniɓe ɓowɗi ɓe jogui ngal ɗon gandal ne hono ɗen ɓe jaafoɗo noon saabu Allah en ñaaguima Allah moƴƴo joom moƴƴere yo fecce anen laabi kewɗi arde ɗo o waɗani hen cellal ertigaji jaaƴi barke annabi sallllahu alayhi wa sallam barke seydi Cheikh Tidiane barke Mawlana Cheikh Ibrahim barke Cheikh Ibnul Khayr barke Ceerno Haroun Sow en mbawa mantude Ceerno Haroun ala en mbawa kala gonɗo makko so yettere wotere woodi ko ƴoogue e makko yari ha maaya ɗomɗata yo Allah yaafumo noon yaaforomo sabu annabi sallallahu alayhi wa sallam jaafoɗon kam haalde ko ɗemngal Ceerno Moussa ngal o haali ɗo ngal paamen ngal ɗo ɗemngal won nanɓe ngal wonɓe nanani ngal e lestanta he ɗum ɗon noon way kono neɗɗo o yaha omo janngoya won hen tawa puɗɗima gila école ibtidaiya walla sanawiya walla ma na ganduɗa to université Ceerno Moussa ɗemngal haali ɗo ngal ɗemngal ngal ne nane won nanoɓe ngal kono wonɓe nanata ngal holko waɗi noon ko ɗemngal towgal eɗen gandi ko haali ɗo e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ko Cheikh Ibrahima haalata hen ko fo o tongi ɗum ha nde o arti e wiide Abdoulahi wul Abdoulahi mbaɗe qiblomol Cheikh ko ɗo o tongi ɗum ko yanno ko fof tongima joni noon nande ɗum nde ko alay sago neɗɗo o jagga lawol tijaniya so jaggi lawol tijaniya o golla ɗum so golli lawol tijaniya o ƴetta zikru tarbiya so ƴetti zikru tarbiya so Allah rokkimo wuna o dañi fatu o on saaha o dañi ɗowomo o dañi baɗowomo mo zakara ha o faami won gueɗe ɗo woni o watta nande ɗemngal ngal Ceerno Moussa haata ɗo ngal kono waɗani o ƴettani lawol tijaniya walla o ƴetti kono o waɗani tarbiya walla o waɗi tarbiya kono o dañani fatu mboɗo namdi beele mawnan ngal ɗo ɗemngal mbiye eyi walla ala o nanta ngal ɗo ɗemngal way kono naata école ɗo natɗa école ɗo aɗa jangga calcul mbaɗata ga ko 5 mbaɗa ga 6 mbaɗa ga 7 mbaɗa ga 8 aɗa calculira ɗum ɗo ndi yeehi ha ɓooyi ha naatiɗa université nattuɗa wadde ɗeɗo compte so tawi ko banggue arab français kamen mbawa ɗum ko banggue arab mbawɗen a windat sa tan sa wonko firtata mbaɗa mim wonko firtata mbaɗa keef wonko firtata saɗa calcule mbatta ko mim e keef walla mbaɗa ɗaaf mbaɗa mana ganduɗa ara ɗum ɗon ndendina ɗum ay ɗo ko calcul karfeje mbatta wona calcul mana ganduɗa marqué joni noon ɗum ɗon noon ganden Moussa to haalata to ko calcul karfeje to koma neɗɗo immo less jaggel lawol tijaniya seɗen jiiɗi andude ko woni toon ko walla hebde ko woni toon ko Ceerno Moussa jarama no fewi kono noon pama min nanta ɗemgal ma ngal de min nanta ngal de eyyi emin gandi kadi heeɓe nanta ngal wona minen tan holko waɗi noon alay saago nanga lawol tijaniya
ko ɗum woni ko titortoɗen sa jaggui lawol tijjaniya e on saha mbaɗa tarbiya sa waɗi tarbiya Allah rokkuma daña fatu sa dañi fatu mbaɗa mazakara sa waɗi mazakara nden pamata kaɗo haala ko noon de cikkuɗen eɗen janana kadi ko noon woori kala nanɗo kaɗo haala yahani toon mi sikkani sone nana ɗum lawol tijjaniya ko Allah adi yamirde nelaɗo adi yamirde woni lawol tijjaniya tan ko gueɗe tati tinno ɗe jaggue lawol tijjaniya ko yimɓe ndendata ene kaala haala Allah affaire Allah heɓotako so tawi a jaggani lawol tijjaniya o tambinoore ma affaire Allah heɓotako sa jaggi lawol tijjaniya a waɗani tarbiya o tambinoore ma sa waɗi nuwerno ñande hayre nde Abdourahmane ceerno Abdourahmane haali ɗum isnani laysa minni ɗo wi salikul lam yujzab majzubul lam yusra ko en baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima ay alay sago mbaɗa nanga lawol tijjaniya sa nangi lawol tijjani alay sago mbaɗa suluk sa waɗi suluk alay sago daña jazbu sa dañi jazbu alay sago nden puɗɗotoɗa andude Allah so tawi a waɗani ɗum ɗo foof a darima e ɗum ɗo fof a waɗani oɗo waɗani kadi mana suluk oɗo waɗi suluk waɗani jazbu ɗum ɗo foof ene heddi ko jiɗɗen haalde jiɗɗen famminde tan sen giwri less en balli less o ngabbat heɓoya dow ɗum tagui seereɓe men dennagal seeɗa men mbiyata yimɓe nanggu lawol tijjaniya nanggue lawol tijjaniya nanggue lawol tijjaniya sa natani e suudu andata ko woni suudu he lawol tijjaniya ko suudu ko haalete ko fof koye nder suudu he woni kono noon il faut naata ɗum noon woni sen nangui lawol tijjaniya ko gueɗe tati woni lawol tijjaniya ɗe Allah yamiri nelaɗo yamiri so neɗɗo wima ɗum ɗo ko ɗum bida walla ɗum wodani walla ko sirku ala famani haal Allah tawi ko jangguɗo kay so janggani noon mo janggani kam ala haal lawol men tijjaniya waɗi ko astahfirullah waɗi ko salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam waɗi ko la ilaha illallah ɗeɗo gueɗe tati bawɗo fof nangga hen wuuro hen maya hen astahfirullah ko Allah adi haalde ɗum Allah adi haalde astahfirullah istahfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama aleykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara woni mbaɗe istighfar e jomon innahu kanko Allah kana ghafara ko kafro bakatuji ala men ma ala bakkat ko jaten ko fof eɗen kewi bakkatuji so tawi en mbaɗi ɗo yursilis sama aleykum midrara o nelde yurmede jippo e meɗen kala ko mbaɗɗen barkina kala ko ñaguiɗen Allah waɗanen o yimdidukum bi amwalin rokken jawɗele ay sarif nanɗo guel nanani ñaago kalis wo banino ɓiɓɓe enen fof eɗen jiiɗi ɓiɓɓe ɗum ko ɗo e aduna he so en mayi noon o yeeji Allah kum jannatin o waɗan en toon aljannaji o yeeji Allah kum anharan o waɗan en toon leƴƴi aljannaji calli aljannaji ko leƴƴi hurul ayni en dooɓe guuɗaɗi en calli jumiri en calli kosam en calli sangara en calli ndiyam en mana ganduɗa ɓesnoje ene wayɗo leydi o yeeji Allah kum anharan malakum da tarjuna lillahi waqara ko tagi on jortake Allah ndeɗo moƴƴere ɗum ɗo ko Allah adi haalde ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko Allah wimo ala bakkat inna fatana laka fatan mubinan ko liyaghfira lahu laamu kay liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ko ardi ko mi yaafi mama ko sakkiti ko mi yaafi mama kono Allah wimo fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu so neɗɗo jaggani lawol tijjani ala ko heɓata e Allah ko ɗum jiɗɗen haalde ko ɗon gadortoɗen la budde ndewaɗo naataɗo ha ganda ko woni ɗo gollaɗo keɓoya ko woni yeeso ko oy fo sabbi bihamdi rabbik wastahfiru tema ala bakkat Allah wimo yo waɗ istighfar yo waɗ astahfirullah kibo noon enen noon ɓe mbiya ko noon ɓe enen kay ko Allah e sago mbaɗen te Allah wi wa man ya'mal su'an aw yazlimu nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafuran rahiman wa man ya'mal su'an kala baɗɗo bonande neɗɗo mo wona ma'sum ala hen mo watta bonande aw yazlimu nafsahu walla to woni hoore makko summa refti yastaghfirullah waɗi istighfar yajidillah tawa Allah ghafuran ko kafro bakkatuji rahiman ko jurmotoɗo mo so mayi hafra neɗɗo nde ko gila mo wuuri so mayi Allah yurmomo ɗum ɗo woni e gueɗe ne ayiji ɗe ne kewi ɗe Allah haali hen de neɗaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah wimo ala bakkat kono wi la yughanu qalbi wa ana astaghfiru fi kulli yawmin 70 marratan wa riwayatu akhiru 100 marratin
miinode kala ñalawma ɓernam nde ne hiɓɓa mi waɗa astahfirullah laabi capanɗe jeeɗiɗi walla laabi temedere tewa ala bakkade hay goto te nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o heeɓi garanti e Allah leñol makko halkirtake no leƴƴi goɗɗi ɗi kalkirano ni yimɓe luuɗu asahabu madiyana awmo tubbi'in asahabu leykata mana yimɓe nuhu yimɓe salihu no kalkirano ni samuda adin fof no kalkirano ni kanko leñol makko halkirtake noon ɗum ko Allah hokkimo on garante Allah wimi halkata leñol magol o wi ko tagui o wi ɗon ɗo gonɗa e leñol magol mi halkatagol nelaɗo wimo min noon a wino komi maayo innaka mayitun wa innahum mayitun komi maayowo kamɓe koɓe maayoɓe o wi so tawi an a iwe mabɓe soɓe mbaɗa astahfirullah mi halkataɓe ɗum adde ayo ma kana allah li yuazibhum wa anta fihim wona boɗe leftaɓe aɗa wone mabɓe sa iwe mabɓe wama kana muazibuhum wa hum yastahfiruna wona boɗe leftaɓe soɓe mbaɗa astahfirullah on jii yimɓe luuɗo ko mbaɗanno ko nana e leydi men gorko resa gorko debbo resa debbo enen mbiyata mana ganduɗa gorjiguen ɗum nana e leyɗe men haɗi en halkede no ɓen mbaɗiranol o jalna safila ha aliya safila ha o ƴetta ko wonno less ko o watta dow o wahlita leydi ndi ɗum ɗo ko daman nelaɗo sallallah alih sallam e Allah ɗum ɗo ko astahfirullah ɗo kan hen ayeje ɗe rewi hen ko salatu ala nabi sallallah alayhi wa sallam salatu ala nabi sallallah alayhi wa sallam ko Allah adi julde e nelaɗo kanko e malaikaji inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi inna ko harufu tawkide noon Allah hayso haali o tentinani ko gonga kanko e malaikaji ɗi eɓe juula annabi sallallah alayhi wa sallam joni so Allah juuli Allah kam beele juldanno e nelaɗo sallallah alih sallam ko ha laamu mum yiiɓa walla ko ha daña daraja walla ko ha daña halɗum ƴeewen ɗon malaikaji ko Allah wiɓe la yasuna allaha ma amaru wa yafaluna ma yumaruna ɓe gofata yamirore Allah ɓe mbaɗat tan koko Allah yamiriɓe ɓe ngala probléme malaikaji ngala probléme Allah ala probléme holko ɓe judde nelaɗo ko enen merete enen ɓeega ko enen merete kadi Allah nde ewnoto nde wonno ewnori Allah wonɗo wi ya ayuha nnas Allah wonɗo wi ya qawmi mali adukum ila najati ɗum ɗo fof Allah haali ɗo ɓe ɓurana Allah wiyani ya ayuha almuslimina ala Allah wi ko ya ayuha alladina amanu e sahibul iman en onon ne sallu alayhi juule makko so on juule makko o sallimu kisom caggal julde annabi sallallah alih sallam woni tan ko kisal meɗen ɗum tagi o wi ko kanko e malaikaji ɓe juule annabi kono wiyani ɓe kisa kamɓe kay koɓe hisɓe ko onon juulata e nelaɗo kisom ɗum woni salatu ala nabi sallallah alayhi wa sallam nelaɗo sallallah alih sallam wi kala julɗam lawol gotol Allah juulema laabi sappo kala julɗam laabi sappo Allah juulema laabi temedere kala julɗam laabi temedere Allah juulema laabi ujunere kala julɗam laabi ujunere walla bom wittodirede addamal aljanna ɗum ɗo ko hadis nelaɗo sallah alih sallam man salla alayhi marratan wahidatan sallallah alayhi asara marratin wa man salla alayhi asara marratin sallallah alayhi miyatu marratin wa man salla alayhi miyatu marratin sallallah alayhi alfu marratin wa man salla alayhi alfu marratin zahamata katafo katafi fi babil jannati ɗum ɗo ko ɗum ɓuural manggal e no feewi e dow neɗɗo he juulde noon Allah e neɗɗo he wona assalamu aleykum ala ko Allah ɓamtina darajiyeji makko sappo taɗa waɗi gootel fukka pakkatuji makko sappo waɗa mana ganduɗa jippine makko yurmedeji sappo so waɗi sappo waɗa temedere so waɗi temedere waɗa ujunere so waɗi ujunere o gasi ha laaɓi kanko e nelaɗo takkodiri ɗum ɗo woni julde annabi sallallah alayhi wa sallam ɗum woni ɗum ɗo ko Allah adi haalde ɗum taw hade Cheikh Tidiane wiide mbaɗe ko Allah adi wiide mbaɗe hade Cheikh Tidiane wiide mbaɗe ko Rasul sallah sallam wi mbaɗe ganden laawol tijjaniya ko tagi eɗen kaala ɗum ɗo won dariɓe ne mbi ɗum wona gonga won dariɓe mbi ɗum ɗo ko bida ala wona bida ko haala Allah haala nelaɗo heddi noon so wiɗima nagga so mettimo goppa won noon neɗɗo kala ko golli o gollani ko hoore makko kala ko waɗi ko moƴƴi ko hoore makko o waɗani kala ko waɗi ko boni ko hoore makko o waɗani ɗum ko Allah adi wiide noon Allah wi qad ja'akum basairu min rabbikum Allah addini on jiiɗo ummorade e joomon ɗe jiiɗo noon koɗe faamu ɗe jiiɗo koɗe gandal ɗe jiiɗo koɗe haqqilɗo ɗe jiiɗo ko mana ganduɗa ko dendagal kono moƴƴina neɗɗo
faman abasara fali nafsihi sa yiiri ɗum a famiri ɗum a golliri ɗum a moƴƴiri ɗum wodani ko ano man amila salihan ko fali nafsihi kala golluɗo moƴƴere ko kañum gollani ko hoore muɗum wa man shakara fi innama yashkuru li nafsihi kala mantuɗo Allah waɗi moƴƴere rutti manti Allah o kadi wala in shakartum la azidannakum Allah wi mi waɗanama moƴƴere mi ɓeydanama wa man tazakkara fa innama yatazakkaru li nafsihi kala micciɗo watti moƴƴere ko o waɗanno bonande o satti hoore makko o moƴƴitinde o waɗani ko hoore muɗum wa man yujahida fa innama yujahidu li nafsihi kala tinniɗo huccude Allah rewde Allah moƴƴinde hoore mum hucca e Allah Allah jaɓata so wona laaɓɗo laɓɓini hoore makko o hucca e Allah Allah jaɓanimo ɗum ko hoore makko nafata oɗo kala ko waɗi hen ko hoore makko waɗani o wi o man yabahal fa innama yabahalu an nafsihi kala ɗawɗo moƴƴere sali wadde moƴƴere o ɗawi hoore makko o ɗawani hay goto faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi kala pirtuɗo ko waɗanno e moƴƴere watti wadde bonande o firtan tan ko hoore muɗum o man yaksibu isman fa innama yaksibu ala nafsihi kala pakkitiɗo bakkaɗo fakkatini ko dow hoore muɗum ɗum ɗo de Allah haalni hen ɗum ɗo fof e Qur'ana ko mbatten ko mbaɗanten ko koye men en mbaɗanani hay goto saɗa waɗana hoore ma noon tinno waɗan hoore ma ko moƴƴi beele aɗa heɓoya ko moƴƴi joni noon ɗum woni juulen annabi sallallah alayhi wa sallam Allah adi julde nelaɗo sallallah alayhi wa sallam nelaɗo wi julɗomi lawol gotol Allah juulemi laabi sappo julɗo makko laabi sappo Allah juulemi laabi temedere julɗo makko laabi temedere Allah juulemi makko laabi ujunere julɗo makko laabi ujunere walla ba makko e walla ba nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ittodire damal aljanna ɗum ɗo demum lawol tijani ko mbiɗen jaggu ko Cheikh Tidiane nde haala ɗum taw Allah adima haalde ɗum nelaɗo adima haalde ɗum wona haala Cheikh Tidiane ka addani en jaggude ala ko haala Allah ka te Cheikh Tidiane suɓani hen koko ɓuuri moƴƴude e naafilaji ɗi ganduɗa serata ɗo golla ɗum ha maccuɗo Allah no golla ɗum hami yiɗamo somi yiɗimo mi wontamo mi wontanama juuɗe makko mi wontanama koyɗe makko mi wontanama nonɗe makko so ñaguimami mi rokkama so molimama mi moolama ɗum hadis nana e jawahiril mani rewen ko kalimatu la ilaha illallah ngol ɗo konngol gotol nelaɗo sallallah alayhi wa sallam noddiri ɗum duuɓi sappo tati lebbi jeegom e balɗe juulo ala korka ala hajju ala asakal ala haydara goɗɗum ala wi tan ashadu an la ilaha illallah sa wi ashadu an la ilaha illallah sama yanata aljanna ay ɗum tabno mawɓe men nden won noon nden yimɓe mayata e hôpital mayata koye ma ganduɗa galleji mumen so neɗɗo wone kallulaha wiyeya neɗɗo sawdomo ene wiya la ilaha illallah beele omo refti hen ɗum sakkito e hunuko makko so mayi ko aljanna o fayi nelaɗo sallallah alayhi wa sallam wi waman asa meetu amin fil kufri wa taaba wa qala la ilaha illallah wa mata dakhala aljanna o so neɗɗo wuuri duuɓi temedere kefragal o fini suba goto o tuubi o waɗi ashadu an la ilaha illallah ha timmi Allah waɗi on ñande o maayi o wi o naata aljanna ɓe mbimo nelaɗo o naata aljanna o rewani Allah o wi attaibu min azanbi kama la zanba lahu tuubɗo e bakkar ala bakkar ma ala bakkar so maayi ko aljanna fayi ɗon ɗo konngol tan nelaɗo tumdiranno yimɓe so tuubniri yimɓe gasi kala maaɗo ko aljanna fayi te enen ken tuubɓe eɗen juula eɗen koora eɗen kajja eɗen gaska eɗen mbaɗa kala ko julɗo waɗata eɗen mbaɗa la ilaha illallah subaka kiyiɗe ande ɗum ɗo ɗeɗo golle fof eɗen mbaɗa subaka kiyiɗe jamma fof eɗen mbaɗa la ilaha illallah neɗɗo daro wima ya woppu ɗum ɗon wona lawol ya woppu ɗum ɗon woodani mato janggani Qur'an ɗum ɗo woni lawol tijjaniya jaggel lawol tijjaniya wona debbo wona gorko wona sukko wona mawɗo fof yo jaggu lawol tijjaniya so jaggi lawol tijjaniya aha lawol tijjaniya noon ko kosam ɓireɗam sa ɓiri ɗum ha gasi aɗa wawi wadde laccirima ñaama ha kaara aɗa wawi yarde noon jara ha kaara kono noon pullo ne joƴi ha maayi nanga kosam ɗam fenda so fendi kosam ɗam ɗam wona kaɗam o huyta kilugol ngol so huyti kilugol ngol kosam ɗam so wurwi ɗum wulusere nde omo wawi wadde cakiri omo wawi wadde kodde omo wawi wadde gomborle omo wawi wadde gosi omo wawi wadde ruy omo wawi wadde mana ganduɗa e kala ɗo yiiɗi wadde kosam kaɗam ɗam omo wawi tuftene kay omo wawi yardude noonne kay joni ɗam ɓuuri ittude ɗum woni sa woni islamiyanke
ɗi manan gona tijjani yanke ɗo woni kosam kaɗam ɗam kono beele kosam kaɗam ɗam tan sa heeɓi ɗum ene yona kono ala ko kuytonoɗa kilgol ko jonka ɗum woni zikruji ɗi keɓa toon ko wiyete nebam sirme mboɗo namdi onon fulɓe litere nebam sirme e litere kosam holko ɓuuri serde litere kosam e litere nebam sirme holko ɓuuri serde nebam sirme anani de nebam sirme ɓuuri serde holko waɗi noon nebam sirme woni wattande ɗum woni tarbiya ko heɓete toon ko wawa noon heɓede tawa iwani to kosam ɓiroɗam to tawa rewani ɗo kaɗam ɗo ha yettoma no ganduɗa ɗo nebam ɗo ɓiroɗam ne waɗi nebam kono sa yonki ɗum heɓata nebam ɓiroɗam ko ma penda ɗum sa woni islam ma nanga lawol saɗa yiiɗi heɓde ko Allah ko sa nangi lawol ɗo woni kosam kaɗam kuyta jonka ɗo jonkata ɗo ɗum woni tarbiya keɓa nebam ko ceerno Moussa ala ɗo koko nebam ɗam enen noon en keɓani nebam koye kosam ɓirɗam he jareten en keɓani kaɗam tawni ɗum ɗon noon ganden ko ɗum ɗo woni ko ganduɗa si eɗen jiiɗi huccude e Allah nanguel lawol tijjaniya koye sen nangui lawol tijjaniya oto mbiyen en mbatta tarbiya ala tarbiya ko lawol tijjaniya jeeya enen fuutankoɓe enen fof mbattatde ko Cheikh Oumar innima ɗo koyɗo mum saret ala mbabba ala puccu ala yaari koyɗo Hamadine hono wat en ƴettore zikru tarbiya hole men teɗɗo Cheikh Oumar bindi hole men mbawɗo wadde safinatu saadat hole men mbawɗo wadde ɗum te Cheikh Oumar ɓuuri en wonde gorko kono yaari koyɗo mum ƴetti zikru tarbiya enen keɓen ɗo mbiyen en goni seeɗa men ƴetta zikru tarbiya a jangi Qur'an a gayni a jangi sari a gayni a woni ceerno wona ko a suwata o Cheikh Oumar danma hay goto men firtita ko becci kañum dadi Cheikh Oumar ɗum noon mbaɗen feere ƴetten lawol tijjaniya sen ƴetti lawol tijjaniya ɗum ɗo sen yii ko rendi ɗo ko ɗum ko lawol tijjaniya waɗi ni henno Bab Demba so wonano tijjaniyanke ɗum ɗo rendata ɗo eɗen gandi ɗum so tawi mana ganduɗa won goɗɗo ɗo e Fuuta mo wona tijjaniyanke hay goto rendirta ni e muɗum sa yi hande neɗɗo ne yime sa yi neɗɗo hande ne are sa yi neɗɗo mana ganduɗa ne noote ko tijjaniyanke ɗum noon to banggue Allah saɗa yiiɗi ɗum tan wonta ko tijjaniyanke sa woni tijjaniyanke noon ƴew timminde wasif ma e lazim ma e asurma juma mbaɗa tarbiya maɗa ɗo on sahan timmina magamuji diine ɗi tati magama iman o magama islam o woni dewal Allah ngal to banggue ɗum ɗon magama iman o woni zikru ƴetta manan lawol ngol magama ihsan o ƴetta tarbiya toon ne ɗum woni dewal muɗum Allah ndewa Allah islam ndewa Allah iman ndewa Allah ihsan hal jazaul ihsan illa al ihsan beele wonani jobdi moƴƴinɓe ɓe ko moƴƴere inna Allah ma alladhina taqaw walladhina hum muhsinun Allah ne wonde ɓen hulɓe Allah ɓen moƴƴinɓe ɓe wahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin moƴƴine Allah ne yiɗi moƴƴi ɗum noon woni maqama tarbiya o on maqama woni muntaha ɗum noon yo Allah rokki en famde ɗum ɗon so tawi en nanggani tijjaniya en nanggani lawol tijjaniya en keɓata ko haalete e Allah ko en nanata ɗemngal kaaletegal e Allah ngal wayi tan kono neɗɗo naata jangde hande o wawa limto o wawa hijjo omo misene hedde alif lam mim zalikal kitabu holko nanata toon holko famata toon ɗum noon iwren less eɗen ngabba ha mbatten nande haalaluji towɗi ɗi ha mbatten famde ɗemɗe towɗe ɗe yo Allah waɗan en moƴƴere yo Allah yeɓɓe moƴƴere kamɓe mawɓe men ɓe yo Allah yeɓɓe moƴƴere e ceerno Demba yo Allah rokki en wattude nimo wuuri tawa eɗen ɓeydi en ustaki yo Allah waɗan en ndenka yo Allah waɗan en kisal ɓesguji e jawɗele ceerno Zacharia Allah jarama a jarama min de mi andamo qaddam e nder Cheikh Ibrahima ko nanmi fayde ko sowna so ceerno Harouna wona kanko noon rokkimi zikru tarbiya kokkuɗo mo woni wuuri wiyete ko Abbas o nana jabali ɗum kono ko ceerno Harouna gondimi ha waɗimi taggini kadi mi meeɗani yiide mo qaddam goɗɗo taw ɗum ɗon noon yo Allah waɗane moƴƴere ceerno Zacharia yo Allah junnu gurdam maɗa ya ɓooy dusde min ɓe jeeyi rasulillahi sallallah alih w sallam ɗum ɗo ko barke ceerno Harouna yimɓe hewɓe ne jooɗone kaala ceerno Harouna kono min mi wawa haalde mi daƴat ko Allah andi ko tan yoni kafe billahi sayidan ko heddi ko so yimɓe gandani so yiiɗi wona ɗon
so yimɓe jiiɗi ganda so jiiɗi mbasa andude kono min ko gandumi koko Allah andi ko yoɗi eko hakkude e ceerno Harouna ko kadi mboɗo wiyen alhamdulillah rabbil alamin mboɗo anni kadi wurde fayda hame ma e fayda mboɗo ɗamini Allah noon kañum jeeyi amru kañum no fa'alu lima yuri la lima turi ɗum kañum gollata no yiɗi wona no jiɗɗon ni yo Allah waɗanen moƴƴere yo Allah timminan en golleji meɗen yo Allah timminan en tijjani meɗen yo Allah timminan en islam meɗen ɗum woni haare ñanden mbimi min cikkanno ko sa janggi ɓurana ɓaari a janggi séria ɓaari a heeɓi kama taraji toroɓɓe ɗi ko wayno sarif sal en kama taraji jogiiɗi cikkata ka woni ceerno min gari no ceerno Harouna ɗo min tawi min puɗɗaki e islam min paamani islam min paamani iman min gandani ko woni ihsan min cikkata ihsan ni jeeyaka e diine ko ɗon min paami ɗum ɗon noon ko yettere Allah wonko cikkata ne woni taw suwa wonde wonko cikkata e woodani taw ene woodi heddi noon neɗɗo ne woowi aada muɗum neɗɗo kadi ne gonɗina aada muɗum hankkadi so yimɓe janggi gayni tan goni seeremɓe gasi ala kono sa yurnima Cheikh Oumar tan a tawanne kala e dora sa yurnima Cheikh Oumar a ƴeewi rimawo a ƴeewti ndimamamo a andan deke o danma binde tawa ɓurma wonde gorko te o yi ƴeewo yi gorko yo Allah waɗanen moƴƴere yo Allah uddiɗen e Allah yo Allah wallu en yo Allah rokken wurde Allah mayene Allah gimmirɗen Allah kama ta'ishuna tamutuna kama tamutuna tub'asuna yo Allah waɗanen ɗum bi jayi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam eɗen mbiya Allah rokken en fof wattanimo wuuri yo Allah waɗanen ndenka yo Allah waɗanen kisal yo Allah waɗanen mara udditare to banggue Allah e to banggue aduna dendagal alhaaliji men yo Allah fewnanen Allah kadi ɓuuri andude ko moƴƴe meɗen yo Allah waɗanen ɗum ɗon bi jayi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ene wayno hankkadine hirde nde hankkadine elle gonɗen koye waynodirde hankkadine ala ko duwotoɗen ko so wona yo Allah rokken wattanimo wuuri bi jayi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kadi eɗen mbiya gonɗo sababu o kadi yo Allah juutno ɗum garten ɗo ko wona lawol ene wayno leydi waɗanen moƴƴere enen fof bi jayi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yo Allah rokken fandinde yo Allah rokken hebde Allah sen keeɓi Allah yo Allah rokken fandinde yo Allah rokken noon yiiloyade Allah yo Allah rokken ƴettude tijjaniya sen ƴetti tijjaniya Allah rokken tarbinade sen tarbinima yo Allah rokki en ko woni hen ko won noon Allah kañum jeeyi fof kañum tottata fof kañum haɗata woni muuɗi woni maani kanko hokkata haɗata yo rokku en noon maɗa ganduɗa ko moƴƴe meɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu كلهم قوت وهم حجر والمصطفى الكرم ياقوت فهو تجلي الذات بل هو عينها فملك العليم هكذا ملكوت لذا كسر والعرش موضع نعلي ومن هيبتك إذا نعنو خليت وصار يشق الحجب دون مصاحب ولا خاتم إلا تثنى له ليت دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت فسر سرى لسر بالسر وعده فما ذم إلا الحق وسر لاهوت فسر سرى لسر بالسر وعده فما ثم إلا الحق وسر لاهوت فيا لك من مرء هناك ومسمع هواه حبيب الله والرسل ما أوتوا فأين طوامذا وأين كلمه وأين الذي نجا ومسجده الحوت عليه صلاة الله ثم سلامه بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت عليه صلاة الله ثم سلامه بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت عليه صلاة الله ثم
سلام بها يسول الأرزاق والعيش والموت عليه صلاة الله ثم سلامه فتشرق من أنواره الكل ناسوت عليه مع العالي الكرام وصحبه صلاة من الرحمن والرحموت Allah jarama on jarama kala yo ari Sharif ko mbaƴaji ɗiɗi tan gon ɗo woni ɗo henna ko jiɗɗo dañji eɓenniɗo eɗe yiɗi artude Allah nawna kayitaji e kayis debbo gonɗo e dewgal ne yiɗi de Allah maala suran ɗum hen hokko ɗum hen ɓesmu moƴƴuran ɗugal gonɗo o komo suwa dañde dewgal nde Allah nawnanta ɗum oɗo ko jiɗɗo fawondirde rewɓe ha heewi yo Allah nawnat ɗum o yiiɗa ɗum kono onne mbiyeten ko yo Allah nawnat ɗum ko ɗiɗon goƴaji tan gon ɗo e celle ɗanniɓe nana caggal leydi doole munen haqqillaji munen fof nana e jamma he ɓenne mbasi yejjide ɗumen rewɓe hen worɓe inchallah sa waɗat joni duwaw ɓen walla artoyo e ma mbaɗa duwaw walla mbaɗa joni duwaw so arti e ma kadi mbaɗa duwaw caggal ɗo haɗa yo renno mbaɗna yimɓe fof duwaw yaha bipro yahro ceerno Mor Ba o jokkiran e yewtere makko nane inchallah jamma onde wonno woni koye yaade kono sikki joni salatu yo ceerno Demba Mande bismillah woni won koye wirdude joni noon ceerno Moussa nawanende ceerno Oumar o jokkane yewtere inchallahu taala keɗoɗen ko nafoore mere woni hen ceerno Moussa Sy en duwanino ɗum yo Allah sellimo sembinamo o wettini nde wonno yewtere Allah ko ni tan alhamdulillah ko woni habaru Allah yo Allah waɗan en hen maɗa suturaji ɗi kumtoraho daima la
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله إن تعالى تبارك وتعالى بيون دين الإسلام إن بيوتانهن سؤال فونانينهن جود الله كيسان الله يوم إكوه من جتادو قومني نلاد الله صلى الله عليه وسلم ولي الله يوم جرم من قطب المكتوم قطب الشهداء كمكو وني خاتم الولاية المحمدية كمكو وني تم الولياء نولاد الله صلى الله عليه وسلم وني جرم من وني جرم سيرم بأو وني روحم بيدتا ولياء بقطب عارفين وني شيخ تجاني رضي الله تعالى عنه ولي الله يوم جم تمال nganganda rendini ko timme ɗiɗi timmal demdil ngal timme ɗiɗi woni Cheikh Ibrahima Niass omo ronti timmal annabagal omo ronti timmal waliyagal o rendini ɗen ɗon timme ɗiɗi misri khatimul khatmayni o woni mazhar haqiqatul muhammadiya o woni feeñande gongira e gonga nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam honono mawlana Cheikh Cheikhul Khayri wi alhamdulillahi eɗen jetta Allah tabaraka wa taala yo weli Allah won e joom zaman mo ganduɗa woni ɓeydowo dendagal tagoje ko anda hene ko andaka on woni joom martaba malla mbiya woni joom hadara mo woni mawlana Cheikh Cheikhul Khayri ɗiɗo maratibuji pop ɗi limtuɗen omo لومتيدم سابو شيخ إبراهيم وينو تسمى رجال بالخديم وإنني أساجلهم لا أنثني وأسابق بل أسابقهم ما عشت فيك وإن أمت يساجلهم فرعي وفيك يسابق بل يسبي مرة أخرى ترون عجبا من فيض ذا الختم إمام النجباء وذلك كلا فائدة التجاني مدد ورى المصطفى العدناني وذلك كلا منة المنان أحمده في السر والإعلان هذا باين أوجدني حقا لجبر الكسر لأنني وكيل السر السر دونك شيخ إبراهيم ويني مامي دبه سومي أمي منو تشتلم ما دبه تلاول غنغول ما أنجي كاليسيجي e fayda oya joom timmal woni gardiɗo ni woni labaɓe ɗum fof noon koye fayda Cheikh Tijani kono madado o ɓeydama ngo koye ummoto koye annabi sallllahu alayhi wa sallam mbawi fof noon ko dokke Allah Allah woni dokkowo eɗen jettamo ko suuɗi e ko feeñi ɗo noon mbawi Allah addimi ko hami jokka kelal ngal kelal noon alhamdulillahi hande oɗo zaman mo jaraten ngal kelal jokkata ɗum hande ko mawlana Cheikh Cheikhul Khayri alhamdulillahi yo Allah yoɓ ceerno Harouna Abdallahi Sow oɗo mo ganduɗa gudditanɗo e ngal ɗo damal woni addani en ndeɗo moƴƴere nde ganduɗa ala ɗo haaɗa haaɗi moƴƴere nde ganduɗa ko banggue maratibuji ɗi foof saabu mo addani en mo yitani en o wiyete ko ceerno moƴƴere galle mumen wiyete ko galle moƴƴuɓe galle mumen ko galle waliyaɓe labtuɓe waliyagal komin ko alawiyankoɓe labtuɓe sharifagal ko dawaliyankoɓe labtuɓe kadi menon sharifagal ina ndendini dendagal maratibuji ɗi foof
kono ngariɗo cheikh ibrahima goni ɗon almuɓe woni alhamdulillahi rabbil alamina mawlana solution hay eɗen jetta allah noon tabaraka wa taala e oɗo ñalawma eɗen jettana hen allah kadi woni mawɗo alaji demba eɓe mbima yo allah yoɓe moƴƴere jasakallahu na kulla hayrin yo allah yoɓe moƴƴere ko yiɗi toon nula toon a noddi min yomin gar min mballuma yettude allah min gara ni woni zicre waɗe moudakara waɗe khadamatuji te ko ɗum ɗo woni manam hakkude men enen manam e oɗo hadara mo allah addi en ɗum noon alaji demba min calminima min jippinima e jipporgal ma min jettanma allah emin jetta kadi sababu saabu a yettat sababu jetta allah jetta sababu sa yetti allah a yettani sababu ene ngakki sa yetti sababu a yettani allah ina ngakki kono minen min jetti allah min jetti oɗo sababu woni alaji demba oɗo 30 avril mo ganduɗa alhamdoulillahi rabbil alamina ko fergo mo ganduɗa ummade manam mata moulana arde ɗon ɗo boubacar alhamdoulillahi ɗum ɗo manam oɗo munasab ko munasaba mo ganduɗa ene woni e lawol poccingol te kadi manam ene woni e yamirore cheikh ɗum noon alaji debbo yo allah yoɓe moƴƴere min calmini wuuro ngo noon min calmini Agnam foof min calmini kadi almameɓe wuuro ngo min juurimamaɓe min jippiniɓe haqqeji mabɓe guila e mawɓeɓe ceerno Younus en ceerno haali ɗum nani alaji Idrissa ɗo wonduno e men e alhamdoulillahi e woɗɓe yaaɓe ko wayno ceerno Ndoore en ɓeɗo manam heddiɓe ɗo ɓene yo allah hedduɓe ɗo ha manam yeeso duuso ɓooya en jetti allah kadi eɗen mbiya kadi manam guila ñalawma ko fuɗɗa ko galle o qur'ana janggaɗo o alhamdulillah yo allah yo moƴƴere ni woni foof en juuli kadi eɗen gondiɗo Chérif Ahmad Tijani mo ganduɗa manam ko silsil mo ganduɗa baɗiɗo manam nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen gonde makko ɗo eɗen gonde kadi Chérif Baye oɗo mo ganduɗa ko Boubacar Nadiou cheikh manam jinnaɗo makko ko almudo cheikh te ko gurdunoɗo cheikh o moni ɗo kanko ɗum ɗo ɓeɗo nen ɗo ene wonde men ene duusa men e manam e oɗo hadara alhamdulillah rabbil alamina ceerno Oumar Balewe yo allah yoɓe moƴƴere e conférence o e kadi manam ngarɗo gandal e ko laɓɓinanɗa yimɓe ko kadi banggue diine o e banggue tijani o e banggue fayda o ceerno Oumar yo allah yoɓe moƴƴere ala kulli haalin ummima ɓe gummima manam damga ɓe gummima hirnangue no wini ɓe gummima rew ɓe gummima worgo alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno meɗen lomtiɗo ceerno Harouna woni ceerno Zakaria Abdallahi Sow kamne kadi eɗen manam e kaala e yamirore makko ala kulli haalin o ari omo arde e jama o omo arde e dental ngal omo arde kadi manam almuɓe makko omo arde kadi yiɗɓe makko e yaadiɓe makko eɓe duusa en foof en noon goto hen foof manam ala kulli haalin innama Sharif Gayda en nanɗo ko mawɓe ɓe ganduɗa guila hankkine gonduno e ceerno Harouna ko noon ima manam faalen ɓeɗo ɓe ganduɗa alhamdoulillahi rabbil alamina en jejjita mawɓe ɓen wondannoɓe min ɗo kadi ne duusa en ceerno Abdourahmani Touré e ceerno Oumar Ly e ceerno Yahya Alhassane Djiggo ɓeɗo woni mawɓe men e oɗo hadara mo ganduɗa alhamdoulillahi rabbil alamina woni hadara towɗo woni hadara labaɗo woni hadara mo ganduɗa ceniɗo woni hadara mawlana Chérif Cheikhoul Khayri kono koɗo less ɗofdi noon ceerno Harouna ɗo ɗum noon eɗen jetta allah tabaraka wa taala e nema mo waɗen en nde gonɗen julɓe o addi en e leñol annabi sallllahu alayhi wa sallam o waɗi enen kadi manam keeride tijaniya nanguɗen lawol ngol kono en kaɗani ɗon en ɓarfinaki en naati en mbaɗi sulu ha en jettima e allah tabaraka wa taala te ko ɗum ɗo woni manam mourad wa anna ila rabbika muntaha allah tabaraka wa taala woni kattuɗi kono allah ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗide ko jeyaɗo o noon so tawi allah manam udditi manam basira makko ni woni tottimo ceerno timmuɗo nehowomo ni woni tarbinamo ha yettinamo e allah on saaha o rewa e gasirɗe ɗe kono noon ɗo kadi manam omo jogui sayru goɗɗo mo ganduɗa caggal gasirɗe ɗe on woni sayru hollum yaade e allah e nder allah ummade e allah kadi e allah on sayru alaɗo haaɗi ɗum waɗi mawɓe ene mbiya man yamu fi baharin la sahila la fala rahata la kala mo ganduɗa oɗo omo yaha e nder maayo mo ganduɗa ala powle yaadu ndun ala ɗo haaɗa haaɗide ɗum waɗi noon eɗen jetta allah tabaraka wa taala jokkodirden e oɗo manam mo ganda woni sahibul madad woni sahibul hadara de saabu Cheikh Ibrahima Niass o namdama mate haqiqatul muhammadiya ene ronte o wi laha
خليفة في كل عصر شارنو ناني يوتي هن وني شارنو زكريا عبد الله ويانني هن كدني وني أودو قطب مغنودا الله تبارك وتعالى إن روكي مصطفى قوم هذا عالم باي نسنان حالهم ننتو جواهر سائل ويونون قطب مجوغي 16 أوالي صفي جيدة عالم أدونا إلى آخر عالم هن قوتو دي كم كنون firlitto e ɗin ɗon haalamuji kadi ko tajalli haqqu walla tabaraka wa taala feeñata makko kono on kadi yajmau omo renndini sairu tajalliyati dendagal peeñele ɗe fof on noon woni fardul jamiu on woni mo ngannduɗaa woni jiileteeɗo e kala zaman ten cheikh tijani wi so feeñanima gorko goto e zaman ma on woni mourad wayno dakal wahidu kono hoto on gorko woni de ɗum waɗi cheikh ibrahima Niass o haali o windi o wi kala almudo ene foti ɗannade yaha to kamilul asri woni timmal zaman makko de holɗum o hestitinoya aadiji ɗi ngannduɗaa o aadirino ɗum allah e nalaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam to asal to alamul arwaha de nde yawma alastu bi rabbikum qaalu bala jooni noon aydi allah tabaraka wa taala feeñanino ruhuji ɗi asal wimat wona min woni joomon ruhuji ɗi fof jaabi kono koye ruhu gooto jaabugol mum woni ruhu no laaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wadde en gaadorino toon e allah tabaraka wa taala toon to asal jooni noon la budda almudo o so ari ha ɗo e oɗo abad woni alamul asba o rutta on ɗon aadi o rutta on ɗon aadi mo aadodirno e allah o yaha to timmal zaman de ni woni ene waɗɗi kala almudo ɗanno yaha to on de Bañes o wi on on manam sa jokkima e muɗum ni woni kala ko yamirma ko ɗum tewal haal kadi yaade to makko nde hay sinno aɗa lundo jinnaɓe ma ɗiɗo de hay sinno aɗa lundo jinnaɓe ma ɗiɗi de o addi kanko bayi noon kala ko haali o fawden feɗenu makko o wi sara ko almudo yamirimo ceerno makko Junaydi kadi ni woni jinnaɗo makko yamirimo kanko sara o woppi yamirore ni woni manam jinnaɗo makko o rewi yamirore ceerno makko o wi sabu jinnaɗo o woni sababu gargol makko e aduna ɗum manam ko ɗon manam ɗum koko feeñi ɗum koko ɓanndu wa amma jinnaɗo ruhu noon haqquhu akbar haqqe mum ɓuri mawnude de ɗum waɗi noon ruttade yaha fera jaha to joom zaman jokkodira e mum ɗum ine waɗɗi kala almudo ina foti yaade ni woni hestitinayi makko dendagal manam alhaaliji mum ko ɗum waɗi noon alhamdulillahi rabbil alamina o ɗo yo ceerno haruna ko ɗum wonno runjande makko caggal nde o yeehi e gasirɗe ɗe ha gasi o andi ɓeydago ine woodi ñanden won kalɗo ɗum mo sikki ko abouba dillinimi noon kono mi dañani haalde nde won noon yamirore arani kono ko soomino e ceerno haruna manam ine foti somtade te ɗum ɗon zaman mum yonani ene dilla e makko ene waɗa baj omo yaha omo namɗo ɗum mawɓe o yeehi to Aline Cissé o yeehi to mawɓe ɓe o yeehi ha to manam Abdoul Wilane en o yeehi ha to Baye Diatara en ɗo e Fouta o yeehi to manam Abdallahi Dia en o yeehi ha to manam Cheikhane en Wulnahwi en mawɓe ɓe Zakani en Abdallahi Diédhiou en e nder manam fayda e nder almuɓe Cheikh Ibrahima mawɓe kala mo ari o namɗo ɗum mata woni kañum woni khalifa Allah malla kañum woni ɓeydowo manam wiya wona kañum de ɗo noon o ɗomɗi omo yaha omo yiiɗo sirru on en soomi e makko te yoktu o yontani omo waɗa ɗum halwaji omo waɗa ɗum dewe Allah ha ɗo wonnoon suudu no wiye nokku Nouadhibou ko ɗon manam yaynugol yayni e nder suudu he Allah hatifu rabbani wimo mo jiilotoɗa o on ɗon manam wiyete ko cheikhul khayri ko ɗo o nani cheikhul khayri inde mum kanko ceerno Haruna mo ganduɗa Abdallahi Sow manam yo Allah ɓeydu en manam e yurmene makko yo Allah ɓeydu yurmene makko tasa ene barke makko ɗum ɗo fof sa yi yaynima Fouta wona Fouta tan manam ha yaynima hankkadi e caggal leyɗele he fof ko kanko woni ɗon udditani en nde ɗo moƴƴere nde ganduɗa manam woni cheikhul khayri o nani ɗum o yeehi hawre biyeteɗo Mouhammad Falhul Bachir ko o aɗi hestitinde e mum on hollimo laawol ni woni manam faade mum Boubacar ceerno o haali ɗum ɗo joni nde o ari Boubacar omo zicra omo gasiɗo omo woya omo jala haɗo cheikh yaltiɗo wimo Haruna o wimo nam atayta a ari o wimo nam mi ari cheikh wi ta akharta wala kulli haalin oɗo ko bajno e makko ko woni yidde manam ɓeydade e Allah tabaraka wa taala caggal gasirɗe ɗo ko ɗo noon cheikh
ala kulli haalin ɓeydimo te ko ɗo kadi manam ala kulli haalin o hestidini o wuuri haw maayi noon ala kulli haalin o ƴettani juuɗe makko o manam ko jolfoyata dekk ɗay lohom manam yeesa laatti kenen machallah o wuuri hawo yalti aduna kanko ceerno haruna ɗum ala kulli haalin allah dandimo e ɗum ceerno makko cheikhul hayri ko on nde o hestitine mum koye on manam ala kulli haalin o wuuri nde o yalti aduna ko on seedanimo on juulimo te wi oɗo o yettinoma e sifa e inde o yettima haw woni qutbu haw yetti e hadara mo ganduɗa ko wadul manam hayra o yetti e wendu man ganduɗa ɗo ko wemre ko ɗo noon allah tabaraka wa taala o jeeyimo o rutti o wi oɗo ceerno haruna leliɗo ɗo noon ko ɗo manam ɗo leliɗo o fuɗɗima taɓiɗe ɓesnoje khidma makko alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jetta allah tabaraka wa taala nde allah waɗi en manam almuɓɓe mawlana sharif cheikhul hayr ɗum ɗo alhamdulillah woni ceerno demba ɓeɗo gonno mawɓe wondunoɓe e ceerno haruna ene gari ɗon ene ƴogoya ene teena ene mbaɗa ko almudo waɗata kono noon ceerno ari ha ɗo barke mum nen ɗo en jii ɗum enen eɗen pawi hen guite men ceerno ari ɗo e nder wuuro he ari ɗo e oɗo galle Sinthiane waɗi hen duwuji te alhamdulillah rabbil alamina kadi yamirimo ɗum waɗi alhamdulillahi sa ƴeewi dayira oɗo enen eɗen jadanoɓe ɓe daiman machallah eɗen gara ɗo jammaji zicruji wa tabarakallah galle o ko galle men ɓesgu ngu ko ɓesgu men eɗen jaada men ɓe Medina Cheikh Ibrahima eɗen jaada men ɓe Boubacar ha gol ɗo tan lawol Boubacar enen makko gonduno o arti ɗo kadi o mawnini kadi manam ismu oɗo hayre ɗo o noddi en noon eko jiɗɗen noddede ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina alaji demba emin ñagonoma julde balɗe e moƴƴude battane yo allah walle ni manam no wallirno nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam yo allah reene kadi an e ɓesguma hono no allah reeniri deftere mum teddude nde yo allah ɓeydu balɗe ma ɓeyda madad o saabu alhamdulillah eɗen gandi duuɗi nana jaaha en gandi duuɗi nana jaaha kono noon ko huurata ko ala kulli haalin won noon ko allah feeñata e makko nonɗo noon sone wuura ene wuura e allah ko ɗum woni gurdam saabu ko woni allah ko ɗum manam wona gurdam kala guurowo e allah ko o woni mo allah wimami wuurne gurdam manam mawɗam moƴƴam guurde e ko wona allah noon ɗum manam ala kulli haalin wona wuurde dañde kadi ceerno harouna abdoullahi wiyanno dañde ko dañde allah wona dañde jawdi o wi jawdi kalis o wi ɗum koko gasata o wi dañde ko gasata woni allah manam ɗum woni dañde man faqada llahu ma wajada chey mo dañi allah wasani hay hunde woman faqada llahu ma wajada chey basɗo allah dañani haydara ɗum noon yo allah rokku en dañde allah yo allah hokku en wuurde allah yo allah hokku en manam daiman kala ɗo gonɗen eɗen mbaɗa muraqaba woni tombade allah tabaraka wa taala oɗo zaman noon mbaɗen feere enen foof manam kuccen e khalifa allah o saabu holko ɗum woni khutba makko oɗo rutti en e khutba 98 ɗo wino alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam هذه المناسبة مناسبة عظيمة شيخ بي إذن جبت الله أودو مناسبة كنا مناسبة مغندا مولو إذن جبت هين الله نون أن الزمن قد استدار يو زمن يرلي من أرتيد أمي نور أن الزمن قد استدار فوف مهالي لم يندين هاي أمي نور كوي مو يند الله وني تقيتاد وني يميرور ها وني تغور ها فيني rutti e ɗo yamirore nde umminoɗo joni noon ɗo so arti ɗo yamirore nde yannoɗo muyande nde mbiyen noon so arti e muyande nde ɗo yannoɗo nattat wonde muyande wonata ko manam nattat wonde irade wonata ko murade rattat ko wonde irade woni muyande hangani wonata ko murade joni noon so tawi foof yeehi ha ruttima ɗo ummino ceerno gande hangadi ala ko heddi so wona ko lahir tan feeñata ɗo noon ko wonde ɗo almudo tan ɗo oɗo maqama sa ari ha ɗo allah jokkodirima e oɗo sahibul hadarata ɗo ko ubudiya wonde maccuɗo allah wonde maccuɗo allah noon wiyete wonde almudo ɗum waɗi e discours makko malla e khutba makko ngo cheikh ijasa ceerno haroun omo haala ɗon asidqu fil ubudiya wal qiyamu bi huquqi rububiyati darade manam gonɗude e manam maccugagal ngal kono hokkude haqqi jomirankaagal ngal waddi noon oɗo maqama hande ala kulli haalin wallata en ɗo tan ko wonde almuɓe ndewen caggal mbayen no mbawi wini wal abdu kal qalam maccuɗo way kono kuɗol ni dewɗo an ka ñemtinowo
wallahi jinnaɗo makko abdallahi wul abdallahi nde yalti aduna omo seedano ɗum kanko mawlana cheikh cheikhoul hayri madina baye ɓiɓɓe baye mawɓe fo ine tawa ñande hen o wi oɗo abdallahi wul abdallahi hatta kala ko waɗanno nde o ari e cheikh ibrahima omo andi gande ɗe foof omo huñi masahibuji ɗi foof kono o woppa o rewi tan ko cheikh ibrahima hatta hajju ƴeew hajju cheikh wi hatta abdallahi wul abdallahi hajju mum o yi ko bayi tan ina yaha ina hajjoya omo hajjoya o wi hatta fas o yi tan ko cheikh ibrahima ene yaha fas ina juuroyo cheikh tidiani kankone omo juuroyo manam cheikh tidiani ɗum waɗi ko wiyete rewde ko ɗum ko ñemtinde noon mo ndewɗa o ko won ñemtinta enen fof eɗen gandi cheikhul hayri jikkuji makko ko jikkuji moƴƴi te en jiyoɗo munasaba goto fof o mawnini ɗum o hokki ɗum haqqe mum ha timmi te e minute aji e heure uji laamu arnowo mum o rokki ɗumen haqqe mumen ha timmi seeremɓe arnoɓe ɓe o rokki ɗumen haqqe mumen ha timmi guilay manam laamu dibiteji ɗi ha e ministére uji ɗi ha e manam armé o moni fof o haali ɗum o rokki ɗum haqqe mum o jippini ɗum e jipporgal mum o haali arabe o haali français o haali wolof o haali hay pular ɗum ɗo fof noon tindini ko joom zaman kañum yaadata e zaman enen noon ken almuɓe mbiɗen ko en lemtinmo ni no cheikh ibrahima ñemtiniri rasulu sallah sallam woppani haydara e rasul sa sallam ko wallahi ko ni cheikhul hayri ñemtinirte manam cheikh manam ibrahima saabu bawi wi ko daliltu bihi yawman wa halihan ay mi majje rasulu sallah sallam ñalawma e ɗimmo e tatabo ay ni no bawi rewiri e peele ɗiɗo maratibuji ɗi ko ni mawlana cheikhul hayri alhamdoulillahi rewiri kañumne manam e cheikh ibrahima omo ñemtini ɗum e golle omo ñemtini ɗum e sifaji omo ñemtini ɗum e inde omo ñemtini ɗum hatta e konngudi e haal ni noon cheikh ibrahima wayi e rasulu sallah sallam par ce que bayi o woppani haydara e rasulu mbiɗo qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu mi yiiɗi rasulu sallllahu alayhi wa sallam ha gontumomi min noon ida sara hayru nnasi surtout wara'ahu ɓurɗo moƴƴude tagore o so yehi woni annabi sallah sallam mi rewa caggal makko wa in halla yawman falmasiru bayidu so darima lawol ngol woɗɗat ɓe namdi cheikhul hayri holko ɗum firat o wi woni ko yaadu nderde bayi wi ko ɗo rasulu yettaki fof mi yettonomo ɗo nde ɗum waɗi bayi wiide falaw sawwaluni soɓe portiri kam min cheikh ibrahima fil haqiqati e gongira e gonga lam yaraw ɓe jiyata siwa shahsi mahbubin so wona zati nulaɗala sallllahu alayhi wa sallam bihina tamattau te koye makko woni ko tahmitede o rutti o wi bayi wa dhalika ibrahimu o woni ibrahima yahwa muhammadan o yiɗi muhammadun sallllahu alayhi wa sallam wa amru wujudi l kawni yamirore godol ngal yowot hayru muwaqqai on sahani manam yanani de bayɗo tiwi mi yi rasulu sallllahu alayhi wa sallam aynan li rahmatin omo woni zati yurmede allah bihi koye makko rasulu yahtadi woni ko fewata man dalla on majjuɗo fi mahmain gafri e ladde tuula heele ɗo kalannomi joni noon bawi wi daliltu bihi mi majje makko kanko annabi sallah ah sallam yawman ñalawma wa yawman e ñalawma ɗimmo wa halisan e ñalawma tato wama huwa illa wonani ɗo so wona wannabi bina yasri nulaɗo tan sallllahu alayhi wa sallam woni nawata min de kono ila faade hadaratuji ɗi ganduɗa la abuhu bi sirriha mi haalata mi saktata sirruji mum li zeydin wala amrin mi haalanta ɗum zeydi wona amru li sahbin wala sukri mi haalanta ɗum man hay goto e ɗiftugol malla e mandilgol de oɗo bayi noon wi mi yi rasulu sallllahu alayhi wa sallam o siññinanimi min woni safir makko fil kainati mukhallisu e dendagal manam tagoje ɗe de ɗum waɗi bayi o yehi france o wi mi yiiɗo rasul sa sallam jahran wa yaqzatan jahran woni gas yaqzatan koye pinal wa hal dhaka l mahalluhu mate ɗo manam ala kulli halin koloɗo place ko place am bayi yiiɗi rasulu sallah sallam ha o ɓurni rasulu foof makko ay o wi faman rama darki kala muyɗo hettudemi fistiyaqi nabiyina e yidde annabi men bayi wa qad rama amran mustahalan muharraman ay on o ɗaɓɓi hunde nde ganda ko ine harmi kadi ine jombide ɗon bayi wi fa asartu mi yiɗi mi ɓurni annabi sallllahu alayhi wa sallam duna gayrihi ga ko wonamo walaw umma kulhumin walaw kana mariama hay soko umma kulsum malla ko mariama e riwayuji ɓe mbi manam ala kulli haalin ko ɓiɓɓe makko ɓe mbi ala kulli haalin ko jinnaɓe men ɓe ganduɗa ɗiɗo omo ƴettunoɗo men ene gaari e kadi ene goto hen o wi ɗum yo ƴettu daha nagganamo goɗɗo o wi yo ni woni manam yo torsanmo manam sondeɗode kanko mo ƴetta kuɗol makko omo yima inulaɗo allah sallah ah sallam
وي وبرني النبي صلى الله عليه وسلم ولو أم كلثوم ولو كان مريم ɗowi wallahi ma fil qalbi hadun li gayrihi wallahi wonani am yiddemi e goɗɗum e wernam nde ko wona rasulu sallallahu alayhi wa sallam ay ko wona rasulu sallallahu alayhi wa sallam laysa li ta'lama kono bay haali ɗon ko ɓuri woɗɗude e rasulu hawo haali to rasulu sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa nabiyun annabi ubayla al kawni gadiɗo godal wahada rabbahu omo woɗɗini jomakko de ɗo ko bay tan haali annabi gadiɗo tagore ene woɗɗini jomum te woɗɗingol ngol koye annore wonani godal malla mbiya koye woɗɗinde Allah te ɗon ko hadara mo ganduɗa mo woɗɗinto ko hadara telɗuɗo de kanko tan e Allah tabaraka wa taala bayi noon wi on fa sallat alayhi zat nden o woɗɗini manam kanko annabi sallallahu alaihi wasallam hadara wahidi o tan zato juuɗe makko ahsin bi qardi kono bayi rutiwi mana muhammad wiide muhammadu nurul haqqi woni annore Allah takfi isharatan ene yonatan manam ni woni jofade ila sirrihi almufa fade sirru makko mo suuda summa muhammadun o innira muhammad bayi walaw alima laqwamu wallahi so mo be ngandino mana muhammadun mana muhammad haqiqatu ilmin gongira gonga gandal Allah azamu wa majadu hato bayi sifatan heyma an sifa qad shubbihat nannidinaɗo bismi fa'ili e inde gollore mata jiiti fiilan ne garɗa aɗa woni golle ɗe surtout hayrata aqili battinɗa aɗa wemni haqqillaji bawimo fa innaki jamun an woni dental ngal haythu anti shu'unuhu an woni gueɗe gueɗe danninaɗe ha renndi ɗe kono wagat jiiti fardan ari aɗa woni goto duna shakli mumathili a ala mo aɗa waddede باي فلولاك سنونانا عن رسول صلى الله عليه وسلم يبقى الحق حقا وما دري ما الله بينوني الله كنو أندتاك ولولاك يبقى دائما أن مواصلي باي ميدم وودي موهلي ويدم دومي فاماني دم سبون كالتادو كو اسم الفائل فيل مفعول به من مفاماني كو كالتادو رسول غودي باي مؤمنانيم محمد محمود وأحمد حامد عليه صلاة الله ما دهر القلب محمد وني محمود كنا أحمد وني حامد عليه يوم مكو صلاة الله جل على ما دهر القلب واجوي محقبة كجوني كي بيدا النبي كجوني جمدا النبي باي كنا وأما أيا صفة إيه ما أن صفة تشبه النندنا باسم فاعلين دكولون من عندنا فيل من عندنا فاعل من عندنا مفعول به ɗum ɗo ko cheikh ibrahima oɗo fayda noon kanko woni hen imam oɗo fayda yani ko juuɗe makko kanko kadi manam woni sahibul faydata fayda goɗɗo noon ala kadi goɗɗo nodditiɗo ko wona ko bay ko nonon ko bay addi ko ɗum woni ko ɗo heddo noon fahmamuya heddo noon sayru o te bay wi Allah alaɗo haaɗi sayru alaɗo haaɗi bay addi e lettere tataɓo ɗo haaldata e malik manam ahmad so e malik so e ahmadou cham omo haala toon Allah ina yehe neɗɗo o ne yaha holko waɗɗi almudo falladi yaliqu bil murid holko waɗɗi almudo Allah yaqifa sayrahu kone yaadu makko darata ko hatta ida lahiqa bi hawo hepto kam min ɓayi wa askala alayya haaluhu fiya kuuji makko jiɓoro kam mo min bayi mi wawa jibtude mo wa askala alayya haaluhu yarhalu ila cheikhin mi wiyamo yo yato ceerno ala minni maqaman ɓurɗomi maqama cheikhul hayri goto jaabi kaɗo haala o wi lam yujad wodani ceer no ɓurɗo bayi maqama wodani joni noon oɗon gandi haala ka ɗo wutte o ɗo mo ɓornate ɗum wutte o ɓornate ɗum ko baɗo no Moussa Sow ɗo kaɗɗa ɗo ha ɗon so tawi aɗa nundi a wawa ɓeydude manam oɗo jiyaɗo Moussa al Khayri ɗaccu Moussa al Khayri yo yah so yeehi hoto fayata o yaha to Alaji Damba walla mo ay ko ɗum woni ko wiyete gonɗude e nunɗude joni noon Moussa Sow yahani ko dariɗo o wiya hay goto hoto yeeya to Moussa al Khayri nundal ala ɗon koye makko mbaɗanmi misala joni noon oɗo Moussa al Khayri so tawi almudo ari e muɗum ɗo haaɗi ɗo ko ɗon almudo o haaɗi o wawa ɓennude almudo
goɗɗo nan ɗon alaji dembe nana yeeso Moussa al khayri sene nundi yo wi almudo yo yaato alaji dembe ko ni woni haala ka kono wona baay ɗum waɗi mbiɗa wiya almudo hoto wona diwo hoto rimdat ko heewi noon e almuɓe hannde ko yimɓe ɓe ngala worɓe woni gonowo ɗo ha ɓooya min wi noon sharif man ma ko sohnaale oppuɗi tan koy mbimi muqaddam ma ko goto won saɗa yiɗi naftorade fof bayi nde haalata ruhul adam bayi nde o haalata ruhul adam o wi wat ceerno kamma law kana duna al alami yawat elle alam o ala so wona on goto te nden bayi suwa nodditade fayde so tawi aɗa yiɗi naftorade aleykum wa rahmatullah min jogui namdal ala a bonni الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ أخذ الله ميثاق النبيين وإذ أخذ الذين أوتوا الكتاب وإذ أخذ الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب عليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد خذيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخذنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد barakallahu fiik yàlla moƴƴere yàlla sallinnande ɗum yàlla waɗi ko barki abasa tijan ɗum noon kayne ceerno men ceerno Moussa Sy to Mbalo wara kadi ko hokki en kadi kene nafta
juri mama Allahu Allah Khairi min juri mama Allahu Allah juri mama Allahu Allah Khairi min juri mama Allahu Allah juri mama Allahu Allah Khairi min juri mama Allahu Allah juri mama Allahu Allah Khairi min juri mama Allahu Allah juri mama Allahu Allah junu bande mara ya rabbi roshal mara ya rabbi Allah junu bande mara ya rabbi roshal mara ya rabbi la ilaha illallah Allahu Allah la ilaha illallah Allahu Allah la ilaha illallah Allahu Allah la ilaha illallah I
debbo e gorko suka e mawɗo bismama ɗo hande so limti en juumat
tuggal ma tan ko guila funnague ha hirnague e rewo wargo hande ha bagadinnaɓe nan ɗo ɓoggena pop cinonnaɓe weno bosiyannaɓe leɓenaɓe haarenaɓe yen guynaɓe pop sen limti en juumat kamon nane inde mum ko kañum artina ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin wona ñaagui onon rewɓe beltini